Daga Umar El Beshiri to leddi Sudan, Muhammad Gaddafi mo leddi Libi, Thomas Lubanga mo leddi Congo Democratic, Kobo Laurent Gbagbo mo leddi Côte d'Ivoire, ɓe fuu maɓɓe ko ɓurata capanɗe tato ɓiɓɓe lesɗe Afrika nangaɓe ko bo tumaɓe be saare kita lesdi duniyaru biyetenga CPI. Tawetenga ha lesdi Pays-Bas. Daga ko nga waɗa wato ha hitande 1993. To ɗuɗɓe nangama ngam waɗugo kuje kalluɗe bana kaɓe mbar hoore, woɓɓe bo tumama ngam toñande ha ko larani kita mbotka bano ɓe mbi. Ɗo majum hande duuɓi seɗɗa lesɗe ɗuɗɗe holli anniyaji maɓɓe ngam jippugo kombuwal ngal titai fomonde wonde ko bo cergal hakkunde maɓɓe e saare CPI. Dalila majum hakkunde lesɗe ɗe fuu laati hunde woore. Kiita ka gonɗintake e non bo ka yerdatake wato tokkitingo jaggu lesɗe Afrika lesɗe funangije wato lesɗe Europa e lesɗe goɗɗe. Nder ɗereji ko tawete ha saare kiita sappo to CPI, jowenayi laati ɗereji ɗi lesɗe Afrika. Ɗum lesdi Congo Democratic, leddi RCA, ɗereji bakin ɗiɗi, leddi Sudan woylari, leddi Libya, leddi Kenya, leddi Uganda, leddi Mali e non bo leddi Côte d'Ivoire. Lesɗe ɓurna ko yeli sottugo ha ko larani kawtal saare kita lesɗe duniyaru bietenga CPI hande waɗi ɗereji ngam accugo bana leddi Afrika fombinari, leddi Gambi e non bo leddi Burundi. Ha fahin lesɗe goɗɗe bo ɗon nder taskara. Ko ɗum wiyata kawtal yaasi leddi wato lesɗe Faransa, Ingila e lesdi Jaman ɓe ɗanaki dow waflare. Ɗum fu majum fuɗɗi be boliɗe banki mun ardiɗo ha ko larani kawtal lesɗe duniyaru wato ONU. Ha ɗo majum o ƴewniti lesɗe yiɗɗe wurtugo ha saare CPI fu hani ɓe dawridata won e fahin bo leddi Faransa kayum bo wi lesɗe Afrika yiɗɗe wurtugo ha saare kita CPI ndikka ɓe ngaɗa numol jungol. E haragarejum ardiɗo saare CPI majum wato Fatou Bensouda ɓi lesdi Gambi kanko bo o ƴewniti dawridal mapindiwal hakkunde lesɗe ɗi e saare CPI. Ha ɗo man jaridaji ɗi lesɗe Europa andini saare CPI kala nde maɓɓiti ɗereji lesɗe ɗe wonai nder lesdi Afrika fu bana leddi Georgie, Iraq, Colombie e leddi Afghanistan ɗaɓɓiri ndu yahata yeeso. Ɗo laati dalila ko waɗi lesɗe Afrika yiɗi accugo saare CPI. Ƴamol mapindiwol fahin tokkingol noy ɗum laatiri dagi ɗum mallumjo mo janginta laati mo jangayi. Lesɗe waɗiɗe saare CPI wato lesdi Amerika ɗe gonai nder kawtal majum. Moy yejjiti ha ko larani habre Afghanistan, habre leddi Libi e non bo habre leddi Iraq. Ɗume on ardiɓe lesɗe ɗe waɗama e non fahin bo ardiɓe lesdi Faransa dow mbarugo Muhammad Gaddafi ardiɗo lesdi Libya. Ha ɗo man lesdi Amerika feere muɗum waɗi toñande e non bo kaɓe nder lesdi duniyaru bakin 250 e nden wala bo haɓe koosi jalorgal. Nden kam holli giɗa maɓɓe ɗum jaɓugo jawle ha lesɗe majum e non bo hollugo ɗe ɓural. Nden kam ɗume waɗi lesdi Faransa e kawtal lesɗe duniyaru yiɗa lesɗe goɗɗe sotta saare CPI. Leddi Rusiya laatindi mapindiri nder lesɗe duniyaru e non bo lesdi Philippines kayum fu waɗi ɗereji muɗum ngam wurtugo saare CPI. Ɗo laati ƴamol mapindiwol.